Wafulla be Mali Sadio. Mali Sadio, ou le mythe de la fondation de l'Empire du Mali. So ko tawi Mali Sadio hoɗaama, namndi ko cuballo debbo e cuballo gorko. C'est l'histoire toujours de deux jumeaux entre l'Empire romain et l'Empire du Mali. Jooma haala en mbi so tawi dille ndilli, woto ƴeew ko dilli ko, ƴeew ko dillini dille. Espace géographique, Europe et Afrique. Mali Sadio explique la fondation de l'Empire du Mali. Ko dillini oɗo Bafulla be en Mali Sadio. Des jumeaux sauvés par l'hippopotame, alors que dans l'Empire romain, les deux jumeaux sauvés par la louve. Ko ɓiɓɓe subalɓe, worɓe ɓe e rewɓe ɓe. Ŋawle ha. C'est la quasi-histoire que Mali Sadio, mais avec quelques variantes. Mali Sadio ou l'histoire du Mali, présentée en français par Bokar Ba. Dillinimi ko daaka subalɓe. So wiyaama daaka subalɓe noon, ko daakaaji subalɓe ɗi fof ɗo ɗi ngoni. Kala daaka cuballo takki eɗo e daande maayo woni. Omo jeyaa e Bafulla be Mali Sadio. Bafulla be Mali Sadio ɓe mbi hoɗa ko hakkunde Bafulla be e Soudan. Je te lie et te relie à la fondation du Mali. Jeeɗiɗi kaalaaɗe e muɗum. Et comme Romulus et Rémus à la fondation de Rome. Ah, Bafoulabé est dans le Tibre. Ɓe mbi ko Mali Sadio, Mali Sadio woni ɓe ko Ngabu Sadio. C'est un lien entre fondation, fécondation et socialisation. Bannge fina tawa meɗen aada. Ɓiɗɗo dewɗo e funeeɓe heewi wiyeede ko L'objet abject ici est le rejet. Mali Sadio Mali, Romulus et Rémus à Rome. Ɓe mbi ko laamɗo gooto ene wonno ɗo wuro ma hinna ɗo. Mythe, épopée ou légende éthiologique, c'est l'histoire entre pouvoir provisoire et comment les pourvoir afin d'y rester pour sa propre gloire. C'est comme Oedipe et le Sphinx dans les Grecs antiques. Ari e jamaanu goɗɗo, debbo o kadi mooɓi reedu. C'est Romulus et la louve, c'est Mali Sadio et l'hippopotame. Tel est le thème de Mali Sadio, mythe de fondation du Mali. Le but de tout mythe est de donner à toute histoire un sens et un destin au héros. C'est l'hippo de Mali Sadio. Kanko laamɗo. Entre le Bafoulabé et le Soudan, Mali Sadio. Dans ses diverses versions, Mali Sadio se verse en récit fondateur du Mali. À Rome, c'est la louve de Romulus et de Rémus. En Grèce, c'est le sphinx, c'est le sphinx d'Oedipe. C'est le pouvoir dans l'ego par le rejet d'un père. Et dans le discret d'une mère à fer amer, il dit des commères. Le père, dans ses affaires, ne tolère cette affaire. O jaggi ɓiɗɗo, o totti ngabu, ngabu jogii ɓiɗɗo o. Ɓiɗɗo ene muyna e ngabu o. Haa ɓiɗɗo o mawni mawɗo, Allah waɗi baañoowo gooto ene yehi ladde. Confiée par sa mère à l'hippopotame, elle fut repérée par les chasseurs. O tawi ɗoon ɓiɗɗo debbo o ene jooɗi, o yii ɗum, ɗum kaawis Allah nanngi mo. O dogi artude wuro to. C'est l'histoire de la jeune fille, Mali Sadio. Huunde haawnide, parce que o yii ko neɗɗo ene wondi e ngabu. Te neɗɗo o ko neɗɗo mo yannaa ko ɓiɗɗo debbo. Woni yeeso wini. Alors, la mère a préféré déférer l'affaire à Lipo, seul sensible à cette affaire. Allaitée, nourrie par Lipo, Mali Sadio nourrit le lien entre Lipo et les pêcheurs. Lipo était le dieu du fleuve. C'était désormais mieux dans ce lieu. Ce sera le mythe fondateur du Mali. Je lie cette fondation à celle de Rome. Numitor aussi par le rejet avait tort, car c'est Romulus et Rémus qui créent le surplus. C'est le fibre de la fondation de Rome par le Tibre. Jeté dans le Tibre, c'est la louve qui les couve. Tel est le mythe de la fondation de Rome. C'est le 21 avril 753 avant Jésus-Christ. C'est ce que retient la tradition. C'est le fondement de tout mythe. Les attributs surnaturels contribuent et influencent depuis la jeune enfance. Tel est le mythe du héros. C'est ainsi l'histoire de la fondation du Mali par l'hippopotame de Mali Sadio, confié. Ko gooto e ardiiɓe daakaaji subalɓe ɓe. Wondude Ifra Hamma Sala Ndiaye. C'est aussi le mythe de la fondation de Rome au 8e siècle avant Jésus-Christ. Holko woni sababu haa jettiimi e daaka subalɓe? Ko cuballo debbo mo hay gooto yahaani yeeso mum. Ko cuballo debbo tiiɗɗo e daande maayo. Holi oon? Ko miñel Hammadi Ndoorel Hammadi Baaba Siiru. Tawi ko to Dowdu e Cammella. C'est par l'intervention des forces surnaturelles que se crée le destin du héros. Mais c'est aussi le mythe d'Oedipe. C'est aussi cette relation mère-fils, belle-fille. C'est aussi cette relation père-fille, beau-fils. Fondement de toute relation familiale qui explique la relation des civilisations. Ce sont les échelles spatiales et temporelles par l'étrangeté du passé et de l'autre. Qui ne se comprend qu'à l'intérieur du champ social, d'où ce chant Mali Sadio. Bokar Ba, expliquant le mythe de Mali Sadio, traduction pulaar. On njaaraama e Mali Sadio, hakkunde Mali Sadio e histoire générale. Bokar Ba.